Assalamu alaikum wa rahmatullah min calmi on bandiraɓe teddu min gari addana moon kumpitere ɗemgal Pulaar taw gardindi koni sifori hono gouvernement Mauritanie ɓe kolliri oɗo saaha ɓe gala anniya uddude guure ɗe e laaɓi ɗi e gonka gonaka ka ko wona ɗum ko kamɓe e daara jokkodiraniɓe joni ko fate enquêteji batteɗi to mukkuñaji jawdi oɗo saaha kono wona temedde ɗiɗi neɗɗo ɓadima ɗum ko heɓa hanki wonduɓe e corona jeetato kadi kawri hen ladjal jagorɗo e toptiɗi cellal ɓe kolliri ene noddi yimɓeɓe e darade hen darde tinde Mauritanie yatirta caggal tefere foof ma wad ballodiral hakkude mum e joyyi tawti joyyi beele haɓade ko fate kono yatira kecci ha leyɗel Afrique. Yo bisimilla moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision almoraɓe to na paccirali kumpital leyɗemgal Pulaar e jonde jagorɗe yawtude nde alarba wonno e nder he om ganduɗa ko jagorɗo kaltinal fate pinal e ñañal jottodiral e parlement ko kanko woni oɗo saaha joguiɗo konngol laamu ngu e mudda caggal kay o lomti ko omo ganduɗa ko gonnoɗo ɗono koye jillu wonno e nder he noon holliri oɗo hen saaha caggal jonde jagorɗe ɗe ɓe teskima tan wona kuule mbaɗaka ko fate ɓeydude titinde ko yowiti e gonka corona ko wayno uddude laaɓe ko nande no wi oɗo saaha laamu ngu ala anniya ko fate uddude la guure ɗe e laaɓi ɗi oɗo saaha ɗum noon ko fawade ni haysinno gonka corona ene jelliti no fewi no fewi haɗata joni tan famɗi wawde ɓerde ɓerde kala ko yowiti e gonka ko waɗa e haare corona omo sikki boom ko waɗa hen ko tan ine yoni oɗo hene saaha ko wona ɗum ko holliri ko oɗo saaha ine famɗi e waktu jogaɗo o e peeje ƴettaɗe ɗe ɓerde beele joni omo sikki boom koɗe jonde ene yoni nde tawno peeje foof poɗɗe ƴettede kay ƴettama oɗo hene saaha kala ko fati to bangue haare corona ɗum noon o noddata bandiraɓe tan ko ɓeydo tinnare beele eɗen mbawa folde refi o ko wona ɗum ko jokki konngol makko holliri oɗo saaha so tawi ko namdal jowtingal e laamu ngu beele ne waɗi junngo mum ko yowiti e haare mukkuñaji jawdi laamu caggal enquêteji mbaɗa ɗo wi ala laamu ngu haydara jokkodirani ɗum e oɗo saaha woppide ɗi en golle tan koye halfinaɓe ɗum kamɓe boom ɓe jiiɗi ko yo ɗum rew lawol jagorɗo leydi Mauritanie kaltinaɗo fate nden kay kisa leydi ndi kanko woni hanano wulle siidi kanko ne kadi o tawtorama batu batu ko fate pelle noddirteɗo joyyi tawti joyyi ɗum noon ko loyɗele joyyi hufɗe maayo noddirtego méditerrané foti ko heɗɓe to e dongre europe walla ko wonɓe ga e dongre men afrique nde e nder hew holiri tan oɗo saaha leydi Mauritanie yatirta keeci te peeje foof ma wad jokkude ballodiral hakkude ɗeɗo hene pelle e goɗo miijo yidde ɓeydude kiisal deyre e addude jaam e dongre men afrique haɓade kala kone nawtira ɗum keeci tengti noon ko fate ɗanle suuɗo suuɗo on ɗo ko wiyete ko immigration clandestine ko noonne kadi haɓade ko wiyete ko terrorisme e jeygu bani adama en e gueɗe kewɗe batteɗe e keeri ɗi ko wayno yeyde drogue e ko nandi hen ko wona ɗum ko kadi haare mabɓe joni ɓurde tengtude boom ko haɓade coronavirus ko holliri oɗo hene saaha ɗum ɗo noon yakare mawde ne joga ballodiral hakkude mabɓe e ɗeɗo hene pelle kamɓe ɗeɗo leyɗele nawrude yesso kala ko yowiti kaɗo hen e gonka ɗum ɗo noon ndeɗo fedde ene tijja hitande arore nde ko Mauritanie arditto ɗum hennam no mbirunde ne gardidi kumpital e ñalawma hanki o waktuji nogasi nayyi jawtuɗɗi kono ɓado yimɓe temedde ɗiɗo jittirama corona ɗum ɗo noon koye nder leydi meɗen Mauritanie waktuji nogasi e nayyi tan e nder heɓe kolliri yimɓe jeetato kadi kawri hen e ladjal yimɓe capantato e tato rafanoɓe celli hen ɓe kolliri oɗo ene saaha ɓe nodda bandiraɓe nde mbattata hen hakkille so tawi ko halfinaɓe ko fate cellal ngal kolliri oɗo saaha fodde ujunnaji tati temedere yimɓe nayo ina gondi e corona tawi ko rafaɓe kono tan e nder ɓen ɗon yimɓe capanɗe joyyi ɗiɗo ko tampuɓe no fewi ko musaɓe kono tan ɓe kolliri oɗo hene saaha hewɓe kadi wonnoɓe nder hôpital uji ɗi jalti caggal ɗum kanko biteɗo docteur Sidoul Zahafa ndew ƴetteno konngol o wi omo jogui yakare ma bandiraɓe Mauritanie naɓe darodo e laamu ngu beele wawde haɓtade oɗo rafi e moftude ɗum e leydi men Mauritanie cellal ɓalli ha joni jagorgal toppitigal ko fate cellal ɓalli ɓe keeɓiɗo ballal manggal no fewi ko fate peeje beele haɓtade corona ɗum ne kadi e mudda muɗum ɗiɗi ɓijo manam roguere ɗimire artude nde ɓe dokkiri hen kaɓirɗe kewɗe taw kaɓirɗe nden torteɗe to banggue rafi o beele wawde haɓade ɗum e nder he garɗo toon inde gardiɗo jago leydi ndi Najoul Khatri o holliri tan oɗo saaha eɓe daari kaadi darde kanko haalata e inde gardiɗo jago leydi tan Mouhamadoul Bilal o holliri tan oɗo saaha peeje foof ma mbaɗe kono ɓe ñaagui tan ɓesngu o yo daro kaadi darde kanumne beele wawde haɓtade e boros covid-19 tenti dawal mum ɗimiwal e nder leydi men Mauritanie jagorgal toppitigal ko fate cellal ɓalli leydi Mauritanie ha joni ɓe kolliri oɗo saaha ɓe uddi pharmacie ngaji kewɗi e dépôt ji pharmaceutique goɗɗi ɗo henne e nder leydi men Mauritanie sababude
jeego me majji noon ko ɗo e Nouakchott ɗum ɗo noon ɓe mbi ko ɓen ɗon kormaki ɗoftaki kala ko fate jamiroje wawde uddidde ɗeɗo hen golle ɗum ɗo noon kala ko ɗoftaki sharia ɗo hormaki kuule no udditirte sikki ala so tawi woni gueɗe mum dewani lawol koko dartinte oɗo hen saha ɗum ɗo noon ko wasiyade ɓe tan fodde lewru so tawi woni ɓe deftani lawol sikki ala so ɓe uddama ɓe gonta uddidde ñande talare nde kikiɗe almameɓe hewɓe jalti hollirde mettere mum to commissariat ɗiɗaɓo légal ilmina ɗo e Nouakchott ɗum noon ko caggal nde yoga e mabɓe jagganoɓe diri ɓen jaggama guila 9h jamma ha midi subaka ina jooɗi e nokku goto te kadi fodɓe toppitade ɗumen ɓe foof ina lelina ɗani ɓe mbi ɗum ko hunde nde fotani wonde kadi ko wona ɗum ko kamɓe yimɓeɓe yo gandu almami darde mum wona hadde yimɓe nadde jumaji e jamaji walla riwde ɗum e walla uddude baafe ala kamɓe ɓe jewtidi e laamu ngu wi ko almami tan e noddinowo yo noddin so noddinowo noddi tan noon sikki ala almami daroto ko yesso ardo julde julna ko ɗum woni darde mum kono wona wiide ɓeɗo yo naata jumaji walla ɓeɗo yo jaltu ɗum ɗo noon ɓen yo goppite tan ko ɓuuri yaccade ɗum ɓuuri wonde gonga coftal ɓalli ɗon gasnirten kumpitala ɗemgal pular ko fate kawguelaji coftal ɓalli ko heewi hen koko dartina e oɗo ene saaha sababude kulhuli lawol ɗimmiwol gartugol corona e leydi men Mauritanie te artidi koye doole nde tawno pittali kewɗi mbasama hen hewɓe kadi gondi e boros o e ɗeɗo hene balɗe ko noon ti bandiraɓe sehila musibɓe tedɗum ɗo min jomumon kumpitala ɗemgal pular garten e titoɗɗe gouvernement leydi Mauritanie e jonde jagorɗe hanki ɓe kolliri joguiɗo konngol laamu ngu e mudda wondene ɓe gala anni e uddude laabi ɗi e guure ɗe ko wona ɗum ko laamu ngu waɗani juuɗe mum e haare mukuñaji kono ɓaɗo temed ɗiɗi neɗɗo jiitirama corona waftuji nogas e nayyi jawtuɗi ɗi hen jeeta to boom kawrera dial joni yimɓe capanɗe joyo e ɗiɗo nana uttal ɗi ko tampuɓe Mauritanie yatirta keejite feere foof ma wadde kala kone nawre yesso dongre men afrique nde tenti haɓade julago yimɓe corona kam e seɓɓitare e laabi ɗi dewani lawol yo gasi alaɓ jerbandiraɓe sehilaɓe ɗo min jomon kumpitala ɗemgal pular mi jettimon kaddi jettoro assalamu aleykum wa rahmatullah